Ñoni e fergo ma, mo lottine ñembe yaadu ma. Jullare ñoni e fergo ma, mo lotti ene ñembe yaadu ma. Jullare ñoni e fergo ma, Nabi, mo lotti ene ñembe yaadu ma. Musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe Ayawo Weltare Ɓiɓɓe Fulɓe, andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. So daneri filtima ɓaleri, buuɗali rumede fere feeña windere, fen jayɓatake bindaɗo mawnde 28 duƴal hitande 2021. Ɓattake men faati koye ngare kaalen ko gurɗen, nde tawno ɓattakoji mum ne keewi. Hade men yettade ɓattakuji meɗen ko fate haalde ko gurɗen, tawno musidɗo men Ceerno Ahmadou Gatamari Bani heewi wiide kala saha, yimɓe nguuri ko yimɓe, ndeke yo yimɓe kaal ko yimɓe nguuri ko, beele moni kala yiito hoore mum e ko wuuri ko, so tawi ko moƴƴi duttoɗa hen ɓeyda moƴƴinde, so tawi koko boni duttoɗa ƴeewa ferde laabi ɓamtare, taw koye moƴƴere. Eɗen keewi heɗade anduɓe men, ene mbasiyo men, ene ciftina men ko joomi men tagri men. Eɗen janga Qur'ana, eɗen janga sariya, eɗen coomdi e nder moƴƴere, kono kadi konnguɗi moƴƴi ɗi joomiraaɗo neldi men, yo en naftoro so tawi en nani ndewen, mbele laɓɓinen jeese men e diine men e laabi men, so en maayi wonanna men aljanna woni Qur'ana. Koto haa tan e wiide men, babam ne wiyanno ni, walla ceernam ne wiyanno ni, walla kaari mo nananno ene waajoro ni. Taw waaji o haaɗi tan koye nofuru, wona hunde gollortonde. Sabu so tawi a ƴeewi rendo men ngo, ko haalete ko pop gollortaake. Gollortaake, ko ɓuri hen heewde gollortaake. Deftere Qur'ana nde gollortaake. Tene woni hen ko haala. Haala ka woni hen ko mbaɗeni, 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 ko watte ko pop. Ene tiiɗi hen de wowa ɗum. Holko jeyi sababu ko haalete ko en gollortaako ɗum? Holko jeyi sababu ko haalete ko haaɗi tan koye nofuru, walla eskey, walla ne weli, walla semblant mandinde hen, walla maalinde hen, ha nanda hen, kono so tawi a yurnitima jomum wayani noon. Holko jeyi on sababu, musidɓe tedduɓe? Holko jeyi sababu en guurani Qur'ana? Teni ko ɗum jangaten, ko ɗum soomi e nder men, kono sa ƴeewi no jarten, no mbaɗen, en mbayani noon. Holko jeyi sababu? Ko mbajorɗen ko, ko kalaten ko, ko nanaten ko, ko kalanten ko, en guurani ɗum, guurɗen ko goɗɗum. Ɗum woni noon buuɗal men nde wi en, ngare kaalen ko guurɗen. Kaalen ko guurɗen, mbele gurdam ɗam guurɗen ɗam ƴeewen so tawi ko ɗam ɗo poɗɗen wuurde. Alhamdulillah, ƴeewen so tawi ne moƴƴi jokken, so tawi wona ɗam poɗɗen wuurde. Enen kala en paamodiri, en nandi wona ɗam ɗo foti wuureede. Gila e galleji ɗi, rendo ngo, gonka ka, ɗannule ɗe, golle ɗe, sifa o, jaɓɓal ngal. Taw tan hanti wona waktu ni tan mi juuli, kono ko waktu o yonata juula ko sa arti, ko gollata ko pop, ɗum ɗo so ƴewta ma tawi findirani haydara diine l'islam o. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, hol jaɓɓal sifa gonka pongal waɗede ha moni kala e men rewa ko haalete ko, naftoro ko haalete ko, gollira ɗum, taw wona tan ne haaɗe nofuru. So ɓenni tan ɓenni. Ɓatake buuɗal yurmede. Muhammadun Hamidul Rasul, layne lo yaada makata. Lare nyoni e fergo ma, mulki ene Muhammadun Hamidun Rasulullahi nelo yaadu Makkata. Dullare ñooñi e fergo ma, moloti ene ñemba yaadu ma. Yo, mo manti Amina ɗo Makkata, hay sinno ɓure mum mi humnata. On ñaagama yaafuya ɓattake men buuɗal yurmede. Oɗo henna ɓattake iwri en koye oɗo henna banniraɗo debbo. Pelliɗɗo yaltinde musalla gonɗo e ɓernde mum haalde ko wuuri. Goto kala yo jaab haalde ko wuuri. Peeje dañe, rentade dañe, nonne kadi haqqillaji kesi dañe, pinal kesal dañe, jertino heeso dañe. Kono moni kala so suuɗi ko wuuri ko, holliri jaɓɓal gongal, taw ene suuɗi ko ɓuri hamnade ko, ñande hamni kala so yalti mettat, walla jaaha ɗacca. Saabu duwañ ene wela ɗum kala ñalawma, jaggude sifa, suudde marchandise kaɗaɗo ene naata e leydi, ene wela ɗum. Welani ɗum jaggude ñande kala marchandise naatowo taw wona cuuɗaɗo. Weli ɗum ko marchandise cuuɗaɗo, beele ñande kala heɓa humpito e gandal ɓurgal luggidde e gande. Saabu hande so wiyama drogue ari e aéroport, walla port, walla gare, walla frontiére, drogue o no suuɗirani ne hawni ha ɓurti. Duwañ oɗo henna, o fuuyi haw tampi o yiyani, o ɓenni o are duwañ, poste duwañ goɗɗo. Ɓen mbaɗi karallagal ha mbawi yiitude no suuɗiro drogue jiitini. Ay ɓeeto henna way kono daraja mumen ustima ni. Ndeke firti ko neɗɗo kala ko suuɗi, ene andi ɗum ko wuuri ɗum, ene moƴƴi moƴƴani, yo yaltin. Sa yaltini tan a hoytat. Woɗɓe so nani goɗɗo ne wuurno ɗum, suusa yaltinde, ƴeewe hanti holno safrira, moni kala feewa. Nonne kadi rafi way. Ko nonne kadi jikku way. Ko nonne kadi gondigo e nder galle way. Oɗo henna bandiraɗo debbo, en kalata ɗo heede aduna he pep. O windi men ɓatake, o holli en omo jogui sukaɓe tato. Ɗiɗo rewɓe e goto gorko. Kala sifa feere noon no neɗɗo ne waɗa, o waɗi beele sukaɓe daña needi, beele sukaɓe gona nehiɓe, beele sukaɓe gona julɓe, beele sukaɓe gona artiɓe mo. Saabu mandi o wona bonɗo jikku. O wona bonɗo jikku. O wona naafige. O wona penowo. Ten kadi o wona jehowo ko wona haaju makko. Wona min haali ko ɓatake makko. Joom galle makko ɓe nguurdino, kono o saaha ɓe nguurdani. Kono gorko o, alhamdulillah, ne wuurde woɗɓe. Kono noon teddungal e korsa e hoolaare ha hande ne hakkunde maɓɓe, elle yimɓe cikkani ko ha hande aɓe ndesodiri, kono ɓe ndesodiraani. Kala ko dañi e ko gorko o tottimo fof, o waɗa e needi sukaaɓe gila e école maɓɓe ha e goɗɗum. Sukaaɓe noon so tawi ngarti tan, payi cuuɗi mumen ko toon ngoni. Saha wooda heen ɓoccitiiɓe ngara saal, njooɗo ngona e ndaarde nikeeji, ɓe mbiya dessin animé, ɓe mbiya nikeeji. Ndaara tan deme neɗɗe woni demo neɗɗo on to ngon tan. Gooto ɓurɗo mawnude seeɗa o, sukaajo debbo o, o teskiima, on joñciima ko suudu mum tan. Natti jooɗaade salon no feewi, natti haaldude e cukalon keddigol ngol no feewi, ko saal tan. So ɓattiima mo haalda e mum, haydara nene. Kono wona jaltowo galle o no feewi, ko école galle, ha gayni école. Kono ɗum fof o yiirani ɗum jaɓɓal gongal, kono omo andi kam oɗo hen saha mo woni o, suka debbo ne ɗeɓi waylorade mo seeɗa. Kono so laari ɗum kadi, mataw taw woni koye mawnude, ɗum haayimo noon. Ɓe ngoori noon, ɓe ngoori noon, ɓe ngoori noon, ha hunde juuti. Ɓiyi ko gorko o, tokos o, are makko wimo, "Nene, min noon ganda kaari ko lesbienne." Wi, "Huh?" O wi, "Aa." O wi, "Ñanden mboɗo woni suudu makko to, mboɗo leli e dow leeso makko he. O sikko mi ɗaaniɗo, mi ɗaanaaki. Mboɗo waɗi gitel lelli, oɗon nganndi waɗi gitel lelli." O muɓɓikini tan ngela gitel ene feerti seeɗa. Omo laara téléphone on, ene haalda e suka debbo goɗɗo, taw koye appel vidéo, alaa kala ko ɓe kaaldaani. Ɓe kaaldi, ɓe kaaldi, aɓe njiɗondiri, ɓe kaaldi tan sifa konnguɗi tan, kala kene wiyee sifa konnguɗi gilli, amour, kifa, fof tan ɓe kaali. Après noon, o neldi mo photo automatiquement, ɗo ɓe ɗakkondira, ɓe ɓuucondira kamɓe ɓeɗon sukaaɓe rewɓe ɗiɗo, musidɓe tedduɓe. O wi nde o yii ɗum tan, o wahliti, o rumti. Tan mawni ko waɗi ni téléphone o. Yumiraaɗo o, kaalanɗen, ɓernde taƴi. Tan o ɗeɓi waade no paɗɗiɗo ni. Ɓernde woni taƴi hankadi ne, o wi ɓiyi ko, "Ya Sal, mboɗo mi ara. Ya yeɓoy nikkeji ma, ya yeɓoy dessin animé ma, mboɗo mi ara." Musidɓe tedduɓe. Tanaɗo annabi, wallahi a sumata. Dullare ñooñi e ferogo ma, wonoti ene ñemba yaadu ma. Harabede no wi kala ko daña, ɗum dañira. On ñaagama yaafuya, eɗen ɗeɓi waade no maɓɓaɓe seeɗa tan. Ni woni noon hankadi o haaɓi ɓernde hiɓɓi. O wayno jiilaaɗo ni, kine ɗe mbayno cukkuɗe ni, koye ɓattaake makko jimɗen ɗo henna. Noppi ɗi ngoni siigde, o anndi noon ɗo koye tension fayi. Omo jogii docteur makko, o noddi ɗum. Omo sohli docteur o urgent. Docteur o wimo yo ar. Ni woni noon o ummi, o huɓɓi oto makko, o yehi, o fayti docteur to. Nde docteur o ƴeewi, automatiquement tawi tension ngabbuɗo. Ɗon e ɗon, waɗi mo e traitement. Sur le traitement ko ɓuri yawde. Ha o jippi noon, docteur wimo, "An kam ko ɗum woni?" Ni woni o haalani docteur o. Docteur o ne kañum ne Allah walli jeeya ko yimɓe saliɓe on sifa. Wallimo saliɓe on sifa. On woni yewtidde makko ha deñi ɓernde makko warti. Kono so yiɓi ko tan, o haawe, oɗo no wayi deje ni, no wayi fewde ni, eno wayi nehade ni, eno salminirtamo ni, eno takkortomo e cuisine ni, kono no joncori e suudu mum ni, ɗum haawa mo haɓɓurta. O manka kadi saha jabde gonɗinde ko ɓinguel makko haali ko. Kono omo andi kadi ɓinguel makko ngel wona penowel, sabu kanko suka makko ɓe penata. Omo andi no feñirta ni, suka makko ɓe peñirta noon. O ƴetti saha goto noon, o wi ɓiyi ko omo yiɗi wooda ɗoftimo, ɓiyi ko debbo mawɗo o. Ɓe jalti noon, ɓe jeehi, aɓe jewtida e nder haala. Omo arndo, omo arndo, omo arndo, ha wi omo andi kanko o jibinani ko fenata. Omo andi suka makko penata, sabu kanko o fenata. O wi, "Kaari, jimmi ko kalnami gonga. Aɗa jogui sehil gorko?" On deƴ jaabaki. O wi, "On aɗa jogui sehil gorko?" On deƴƴi jaabaki. O wi, "Saɗa jogui sehil gorko, jimmi ko yo waɗam présente sehil ma gorko, sabu hankkadi ni a mawni, tene mboɗo andi ko jonciɗa ko, won mo jiɗɗa. Ɗum noon ɓayde won sehil gorko mo jiɗɗa haalnam." On haalani haydara. Ɓe tourni haɓe tampi, ɓe garti, on haalani. Nde ɓe jetti tan, on fayi suudu mum deeƴi. O tini ñalawma o kurɗo, on siwlisani. Kanko ne kadi o siwlisani. Yehi ha jamma ari, o noddi on suudu mum, suudu makko. On ari, o wona yewtande on, ɗo ɓe pijanno e dingire, ɗo ɓe jahanno e beeli aɓe guppoya, ɗo ɓe jahanno aɓe gocoya, nde kon paami ndeke oɗon debbo kalɗo oɗo hen ɓattake o mawni koye rendo ngo ganduɗa to dingiral wonno. Pijirloji maɓɓe hanki, gamri maɓɓe hanki, tindi maɓɓe hanki, ɗo ɓe jahanno waalo, pop o haali hen. Ɗum weli suka debbo o noon. Suka debbo wima, "An nene, an kay ɗum ɗo poɗɗa ko windude deftere, ɗum no wona deftere. Ɗum ɗo kay no wona deftere, ɗum no wona hay nikkeji ni." Aɓe jewta e on sifa tan, o wahliti toɓɓere nde o arte suka debbo o wi ɗum, "Min komi nene ma, jimmi tan ko ya haalnam oɗo sa saɗa jogui sehil." O wi, "Nene, mi haalama gonga, oɗo sa mboɗo yiɗidiri e suka debbo goto." Suka debbo goto min jiɗodiri oɗo saaha joni, te min goɗɗidi, te min ɓoydi. Gilli mawɗi ne hakkude amen. Te mi waɗi programme, so tawi hitande maayi, mboɗo yiɗno wadde proposé, mboɗo yiɗi eggude hoddoyde e makko. Musidɓe tedduɓe, ene wawi noon ma ha on no fewi, kono ko aduna o yetti ɗon. Ɗum tagi mi noon wiide, ngare kaalen ko nguurɗen ko. Oɗo ɓattake o moni. Oɗo debbo o hoolima, mami o haalni kam. Mi resdimo ko ndesɗanmomi. O ruttima e joom galle makko on. Ɓe kaldi ko ɓe kaldanno. O saaha peeje ƴettama. Hono suko yaltirta hen? Koye ɗen peeje gona. Kaalen ko nguurɗen ko. Ko nguurɗen ko, ko ɗum woni ko diine yiɗa. Njuulu ngu ne anda eɗen njuula, alhamdulillah. Koorka eɗen koora, eɗen cakko, eɗen ɓorno comci mawɗi, eɗen nandi kini e juulɓe, kono gonen juulɓe tan. Sabu hande eɗen en jibina kene suma men. So tawi kay wonino Annabi Musa ɗannudinoma e Zulqarnayni, woni Hudar, jafoɗon. So tawi ɓe ɗannudinoma, on arino ɓe tacci e kaɗo laana, ɓe ji cukalel jongel, o wari cukalel ngel, ngam cukalel ngel wonde neɗɗo mo fewani ene jeeya sababu jinnaɓe mum wontude hefrebe, ndeke enen ne hande sen ndenaki ma suka amen laato gonten yimɓe hefrebe. Sabu nelaɗo wi ken aynaɓe, ɓayde ken aynaɓe, gaynako kam so tawi jofti gaynanteri mum joftani, c'est fini subaka law, lowde bidog mo ha heewa yiilo yo. Kono enen hande gaynanteri joftata, te enen jiilotako, te enen kadi en nani e bindi, walla en ji e bindi sernaɓe kaali, en taccata siraɗi so wona kadi namdoɗen gaynanteri men ndi. Hadis laaɓɗo Annabi sallallahu alaihi wasallam haali. Ɗum noon firti ko ngare kaalen ko nguurɗen ko. Ɓiye, so helli faama, a darnima, a huccinima funnangue, a wi joom an ɓuuri andude oɗo o helli faama, o watti fiilade, o watti ellade, hankkadi o heeɓi ɗo, mi rokkimo gorko. Walla o helli faama, mi rokkimo debbo, min e makko min certi ha laaɓi. Mi itti responsabilité amin makko ha laaɓi, ha wi ceer, o moni. Goto e men kala yo yettoɗon e ɓiyum, sa natti hoolade ɗum. So ɓiye ko waɗata ko fewani e diine, a waɗi ko jinnaɗo foti wadde ko pop, a timmini sarɗi o. A ñammini, a yarni, a jangini, a sunnini. Ittu jungo ma e makko gila e sundema. Ittu jungo ma e makko gila e sundema, hollumo Allah ko an de tagi min, mi addimo ha ɗo, mi serte makko. Mbajoɗamo noon ko ɓiye. Mbajoɗamo noon ko ɓiye. Ɓatake goɗɗo o waɗi ko ga. Ɗo geeƴe njuulete, yimɓe njuula ngayna. Bool mawɗo e boolel tokosel adde. Bool mawɗo leson waɗi lacciri. Boolel tokosel ngel waɗi haako. Ɓe ƴetta luuso, ɓe ñeɗa haako, ɓe mbaɗa heen, aɓe tama, aɓe ƴakka. Mawɗo gooto reedu mum ndu dogna haa dogi. Musidɓe tedduɓe, taw ko cukalel tokosel waɗi ɗum. E wuro he, taw ɓe ngannda baɗɗo ɗum. On waɗimo ko montage mawɗo, ko jontaɗo, ko kellifaɗo. Suko waɗimo ko montage. Oɗo saha mo kaldeten, suko nana kaso. Suko nana kaso. Ene wawi ma on nan ɗum e journal uji, walla taw on nani ɗum. Koɓe fedde tokosere, ɓe jogui ko machine ngaji, ordinateur uji tokosi, ene wonde téléphone ngaji mabɓe. Ɓe nangi on mawɗo, ɓe ɓoori ɗum, ɓe pewni ɗum, pewnugol ɓurtugol waɗi laafa mum, ene ɓuucindira e debbo goɗɗo. Ten debbo o koye wuro e jeeya. Ɓe monti ɗum ha gasi. Ɓe mbaɗi feere fof, musidɓe tedduɓe, ha ɓe dañi numéro téléphone. Ɓi oɗon mawɗo, ɓe neldi ɗum photoje ɗe. Ɓe neldi mawɗo o photoje ɗe. Ɓe mbi, ɓe noddi ɗum e téléphone he, ɓe mbi ɗum ko bamma wonɗa e goto tinani, amin gandi. Bamma tinani, bamma noon mamin tintin ɗum, anne kadi tintin bamma, so tawi on gaddanani amen somme tel, komin publioɓe. Ganden ɓiɓɓe men ɓe. Ganden suuɗiɓe e nder cuuɗi ɓe. Ganden suuɗiɓe e nder galleji ɓe. Ganden téléphone ngaji ɗi, ganden machine ngaji ɗi, ganden hande haqqillaji ɗi tolne haalis ɗo, ganden ɗo ɓe tolne peeje ɗo. Fayida men ne bonne, valeur men ne bonne, neɗɗago men ne firte. Eɗen kaala goɗɗum, en kaalata ko nguurɗen. Gooto fof ko wuuri yo haal. Sa haali a selli, peeje dañe joni joni, jomumen nangge ndewne laawol. Mawɗo o, o wi ɓuri hen musdemo fof ko jokkodiri e ɓen sukaaɓe. Taw haala ka yettima laamu, gendarme, eɗen gandi so haala yettima laamu, weeɓata sarde. Beele losko waɗe, woto woɗɓe nadde hen, pirta haala ka. Way tan kono no sariya wirata hen, so sukaaɓe ndawi ladde, ɓe kaɓi toon, gotel wari gotel, so ɓe garta ɗon ɗo mawɓe natani e mabɓe, aɓe kette, so mawɗo naate mabɓe ɗon hankkadi ne haala ka wonti ñawore wonde. Ɗum woni ko laamu dogata sarde haala law, woto haala sarade woɗɓe natta hen. Mawɗo gorko ɗo arata, saha ñallude walla yewtude o, ko ɓiyum wattamo noon. Teede ɓiɗɗo so yalti salminamo, "Baba mbaɗɗa, aɗa selli, mbaɗɗa?" Baba makko wiya, "Ko baba ma de, tinno e makko de, aha, mami tinno e makko." Taw ko ndeke ko on ɓiɗɗo waɗata ɗe ɗon gueɗe, musidɓe tedduɓe. Gande ɓe moftuɗen e galleji ɓe. Hande haala ka nana suudu ñawore. On babiraɗo sehil makko, ngam ko sehil makko mona tirto plainte makko, caggal o andi ko on ɓiɗɗo waɗata noon. Ganden ɓe ne keewi e galleji men, kono mi yaadani hen. Kaari ko sehil ma tirto, kaari ko ceerno ma tirto. Ala, gacce joom soke. Lebbi, lebbi, lebbi fiye, watte koninke, beele feewa. Mi muga ɗo haala ka, mi haalna ka ɗo, kaalen ko nguurɗen ko, cellen. So en kaalta ko nguurɗen ko, enen kala en ñawat. Hande heewɓe nan ɗo kersini ndeeƴi, kono haydara mbaɗani koko tuuma, koko ifña, koko ñoƴƴa. Kono sa haali peeje dañe. So ɓatake buuɗal men nde feri feeñe windere feeñe ɓatake, kaalen ko nguurɗen. Ko musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sar, ketki malaki jam, yo jam Allah ñallanen. O siñi weltare ha o muga, jullare ñoñi e fere goma. Moloki ene ñemba yaaduma, salmande nan ma to ɗey bata. O siñi weltare ha o muga.